wuli bandiraɓe julɓe laaroɓe ayawo Africa Pular télévision min calmini on min juurima on en calmini dendagal wattuɓe haqqillaji men e nder Africa Pular télévision tawi kadi en garti e yewtere men yewtere wiyetede diine e tarikh e nder Africa Pular en calmini mawɗo galle o woni Mouhamadou Boli eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen calmina kadi kettuɗo e karallagal woni ceerno Aliou Sow en calmini en juurima khalifaɓe men diine en calmini en juurima kadi khalifaɓe meɗen aada en garti e yewtere meɗen tigui rigui e nde gowɗen wadde ɗo henne e nder ayaw men Africa Pular en gardi e koɗo meɗen kadi cedduɗo woni ceerno men ceerno Aliou Sow walla ceerno men ceerno Aliou Ka mi yettima Sow noon a salminama a juurama maraw ko keɗɗo e karallagal o nawrim ceerno Aliou bisimilla ma e nder yewtere ma diine e tarikh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ceerno Sow mi salmitino mi juurimama mi salmini dendagal fulɓe e fulaɓe mana hono no wirno ni fulɓe fulaɓe lamɗam no on guinden koɓe no kewɗo wiide ni min calmini fof min juurima min ñaguimi duwa minen to banggue amin kadi min neddi duwaw min calmini dendagal hono no calminirɗa ni hono e rabɓiɗinade calmi bandiraɓe men kala to mbawi wonde e wonirde e aduna e kala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ceerno Aliou a salminama a juurama en calmini galleji meɗen diine eɗen calmina galle ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Batou Madina Gounas ko noon kadi calminirten galle ceerno men ceerno Bachirou Tall to Louga en calmini galle ceerno men ceerno Madani Tall ɗo henne e Dakar eɗen calmina galle ceerno men ceerno Modi e Diallo Ɗuɓaki Diawe e gardugol ceerno Baboy eɗen gandi kadi ɓe goni koye ñalawmaji moƴƴi ɗi ganduɗa yidde wadde ihtimam ɗum noon eɗen mbiya yo Allah yo moƴƴere nde tawno ko université Fouta en calmini en juurima galle ceerno men ceerno Mouhamadoul Amine Ly e ɗo Dumga Wuro Alpha en calmini galle ceerno men ceerno Mouhamadou Malal Ndiaye e ɓesgu muɗum en e gardugol ande kadi ganduɗa tawi ko lumtiɓe duɗal ngal woni ceerno Yahya Abdoul Ndiaye ko ɗon calmirten kadi ceerno men ceerno Dawoud Thiam ko musidɗo men jeeyakou Silla Jongto eɗen calminamo eɗen juuromo en calmini galle ceerno men ceerno Adama Diamogué ɗo Nabbaji Siwol ko noon calminirten ceerno Ali en ceerno Ahmad Tijani en dendagal galle o kala e kuuɓal eɗen juuroɓe en calmini khalife men mo ganduɗa kadi tawi kadi ko almami men ceerno Silla Ka ɗo Nabbaji ɗo henne e galle ceerno men ceerno Boyinnaji e gardugol ceerno Cheikh eɗen calmini eɗen juuro galle ceerno men Ahmadou Bocar ɗo Hoore Fonde eɗen juuro galle o eɗen calminaɓe ceerno Aliou a salminama a juurama en garti tigui kadi e yewtere meɗen diine e tarikh no wowi waade e nde tawno ɗi dumunaji foof eɗen gonno e tarikh meɗen tarikh tawi kadi ko tarikh annabaɓe en gari noon e yontere meɗen yawtude ha garɗen e Yunus alayhi salam ɗe tawno ko deggodirgol annabaɓe ko ɗum waɗi kala hen mo garɗen ko wonata tan ko meftande wonata no yaajiri e tawno sinno ko goto foof e qissa muɗum nden ene wawi yaaji no feewi kono noon ko meftande andude tan toggol ngol no annabaɓe ndewodiri ha yetta annabi men sallllahu alayhi wa sallam en garino yontere men yawtude e tarikh mo ganduɗa tawi kadi ko annabi Yunus alayhi salam ko ɗon woni ɗo kalnoɗen e nder yewtere nde hande kadi eɗen jokka yewtere nde e tarikh meɗen mo ganduɗa tawi kadi ko Moussa alayhi salam ko kañum tigui rigui rewi e annabi Yousuf alayhi salam e Yunus alayhi salam Moussa alayhi salam kankone koye goto e annabaɓe ɓe ganduɗa kadi mo Allah neeli e bani Israila en Allah nelimo e bani Israila en kamɓe banu Israila en ɓe mbima ko bilejo woni hen kadi ɓe caari jabde nelal makko e jaɓananimo so wona hunde seeɗa e mabɓe wonande ɓe ganduɗa wiyeteɓe ɓuuraɓe ɗon walla lohoɓe ko ɓen Allah nelimo noon kadi emo ganduɗa kadi e Fir'auna Allah wiɓe izhaba ila Fir'auna innahu ɗaga yo kanko Moussa alayhi salam e caggal nde Allah nelimo
o ñaagi joomi ko eɗen gandi Moussa no tarikaji gaddi ɗemgal ngal ko takkal ɗum woni en jangiɗo aya o joni joni rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haruna akhi Allah nilimo waddunimo e nelal ngal woni musidɗo makko woni haruna alayhi salam. Allah wi ɓe jeehe e nodde firawna tigi rigui e jabde Allah o woppa ko woni e dow muɗum ko o woppa ko macciɗinta bani Israil en omo bewa e dow leydi he omo bonnira leydi goofi jeehe noddemo nde ɓe noddi firawna e imanagal firawna o sali o mawnikini o jokke bewre makko o jokki e majjere makko o sali jabde nelal Allah ngal nden woni hankadine firawna ene heewi ko wadde e mabɓe ko heewi tan nde tawno no mbiruɗen ni ko tarikaji kamɓe fof jiɗɗen addude tawde wona goto tan goto foof e ɗum ɗo muɗum ɗum ne kadi ne wawi aroya inchallahu rabbi taw goto foof koye tarik mo wadno e mbawen junnade e muɗum no moƴƴi no moƴƴi kanko firawna o wi ma alimtu lakum min ilahin gayri ngol ɗo konngol o adi haalde wonde o yiyanade ɓe foof mo ganduɗa Allah mo ganduɗa ko jiida e makko wonande yimɓe makko omo wi noon caggal ɗum kadi o haali konngol ɓurgol ngol ɗon bonde ɗo wi ana rabbukumul a'la kanko woni Allah mo ganduɗa dowrowo woni Allah mawɗo Allah wi fa akhazahu llahu nakala al akhirati wal ula min nangirimo kanko firawna konngol makko gadingol ɗo wino laqad alimtu lakum ma alimtu lakum min ilahin gayri ngol ɗo konngol e konngol makko ngol ɗo cakkitingol ngol o sakkiriɗo ne haaldi. Allah wi noon min mbahayi Moussa nde wonno o noddiɓe ɓe hankkadi ne ɓe o ande mabɓe woni ɓe carima firawna kadi jaɓani mawnikinima caggal mum noon jomiraɗo subhanahu wa taala wahayimo wonde yo yah so tawi o yeehi Allah ene andi ma firawna e konu muɗum gabbamo e yidde waroyde ɓe kañum e yimɓe muɗum kamɓe ɓuuri ɓe hewde ni woni noon ɓe jeehi haɓe gari e maayo wiyama ko maayo ganduɗa woni maayo waɗe o Mérouz ɓe gari ha ɗon noon Allah yamirimo kanko Moussa alayhi salam yo tappu sawru makko ndu tawno sawru ndu hoore muɗum ene jogui kawisaji gonɗen sawru ndu e junggo gado gueɗɗe Allah waɗnimo omo jogui kawisi ko ɗum ɗo fodde jeenayyi ɗi ganduɗa foof ko gueɗal hin foof ene waɗi kawisa muɗum e kawisa woni hen ni so ɗum ɗon foof koye mujisaji ɗi Allah waɗnimo kanko annabi Moussa alayhi salam mujisaji noon woni kabisaji ɗi Allah waɗnimo so o waɗi ɗum ɗon aɗa sa tawi aɗa nodda yimɓe alay sago so tawi ɓe mbima hol dalilu maɗa gaddanaɓe mujisaji gaddanaɓe kabisaji ɗiɓe mbawata jaɓirde kamɓe e saaha mabɓe ɓen nde tawno firawna ɓe wonnoɓe ɓuuri jaalade ko mbilewu koɓe mbaɗata ko noon kanko so noddiɓe alay sago adnaɓe ko ganduɗa ko wawata fotirde ɓe o annaɓe ɗum ɗo koto Allah ummori wona e banggue bilewu saabu eɗen gandi nde baruɗi nodda waɗa foof wileɓe goto foof addi gandal muɗum nde wonno ko ɓen ko wileɓe mawɓe ko anduɓe bilewu ndeɓe mbaɗi koɓe mbaɗanno ha paari Moussa weddi sawru muɗum toɗɗi cabbe mabɓe ɗi foof ɓe gandi Moussa ko waɗɗo ko wona bilewu saabu kamɓe koɓe wileɓe mawɓe ala wileɓe wonnoɓe e dow mabɓe saabu ko Moussa waɗɗo ko koto jomiraɗo subhanahu wa taala tan wawi ummade ɗum wawa ummade e bilewu ɓeɗon jaaɓi ɓeɗon foof rawna heddigi wonde taw tan ɓe mbaɗi ɗum ɗo law gaddi anna ayde ko wardude komin khilafin ɗum noon mami fet on mi feta on mi taƴa juuɗe moon mi waɗa on ñande mbaɗa on gadda beño ɗeɗo firawna en hulɓiniraɓe ɗum ɗon kamɓe mbi minen min jiiti jaam min gonata ko e jaam min gondata ko Moussa ko jiɗɗa fof hankkadi ne ano mbaɗa saabu minen ni awa leptude men lebte alde ɓuuri sattude e lebte ɗe wiyata aɗa waɗa min ɗe hen ɗum woni noon kanko annabi Moussa alayhi salam o yeehi wari ha e maayo he Allah wahayimo yo fiiru sawru makko ndu maayo ngo nden noon wa awhayna ila Moussa an idrib bi asakal bahra fanfalaga fa kana kullu firqin kat dawdil azim nden o fiiri sawru makko ndu maayo ngo seeki wonti lawol jañgol Moussa e yimɓe muɗum naari ha goɗɗi Firawna en hankkadi kamɓe ɓe gari kono Moussa en noon cuwa gasnude taccude e maayo ngo kamɓene ɓe gari saabu konuji ɗi taw ava ɗum ɗo taw batti darodirde ha yimɓe Moussa ɓe woni hen puɗɗi hulde mbi enen de ken jogorɓe heɓtede Moussa wiɓe ala kalla enen en gona heɓtateɓe saabu Moussa ene andi koto Allah ummori ko haalata ko kadi omo yanana enen Firawna en gona heɓtoroɓe en sah enen mbaɗa en goɗɗum
ɗum ndeñe ɓerɗe moɗon ɓe gari ha ɗon Moussa fuɗɗima nadde e maayo Firawna ene konuji ɓe gari aɗani Firawna ko lamɗo o laamima ko heewi kadi ko ƴoƴƴo nde wari ɗon nde o jertima nadde kono noon hankkadi ne feere ala sago o naata saabu ko Allah yamiri ala sago o naata ala ko wawi hen o naata tan kadi hankkadi o halke ɗum woni Allah wi fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adban hatta iza adraka qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimina alana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidina falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina la ghafilun sallallahu alaihi wasallam ni wonno be ngari ha don Musa en naari hankadi kono fir'auna ari abmaɓe hankadi ne fir'auna en kadi puddima nadde maayo he ɓe en puɗɗima yaltoyde dow ha kono Moussa ngu fof yalti ha laaɓi Firawna en gari hande ha hakkude Moussa taɓɓiri sawru mum ma yartino wurno ɓe joola kamɓe fof ɓe kalka ɓe keddi e nder maayo he Firawna no waɗiran noon henne e gaggagnude yinnore mo haalde beele o tuuba omo rewde konnguli Allah noon en andi hankadi jabantama tuuba sabu konnguli ɗiɗi o adi gueɗɗo Allah wi fa akhadahu llahu nakala al akhirati wal ula ngol ɗo konngol garingol e cakkiringol ngol ɗo min nanguirima hakkadi sembe amen ala ko wawi en o ɓoccitta ko min ɗum woni noon Allah wi o yoole kadi min mbaɗamo wonde ɓanndu ma heddo ko kaɓe so wonde aroɓe kala garɗo kam yiya ɓanndu ha joni ɗum woodi e to Misra to Égypte to henne e ɗum moftata toon ada fof jiiya ganda kam ko haalate ɗo Alqouranul Karim ko wona daari ko hunde wonde wona kadi ko kalten ɗo ko wona ene wiye ko tarikaji ganduɗa mbaɗaɗi fabriqué pefindaɗi ala ko annabaɓe Allah ha yimɓe ganda tigui Allah mbawa ɗum kadi rewde ni woni Firawna heddi yoola kanko Moussa alayhi salam kanko sehil Allah kalimullah kaldiɗo Allah kaldiɗo Allah o wuuri noon wiyama kadi ko duuɓi temedere e duuɓi nogas eɗen gandi Haruna ko kamɓe cindirno e nelal ngal wonde kadi Haruna alayhi salam kamɓe gonno ene wallamo nde tawno kanko ɗemgal ngal ko woni ko takkal ɗum woni noon e ñaagude makko Allah jaɓanimo ɗum ɗon Haruna woni musidɗo makko o kamɓinno e wonde kadi wuuri duuɓi temedere wiyama e nogas ɗiɗi e gabri muɗum woni ko Qimatu Jabal woni Batra woni e nder leydi Ordon so tawi en jawti e Moussa alayhi salam rewi woni Moussa e Harun rewi e mabɓe ko biyeteɗo Ilyas alayhi salam Ilyas ne ko Allah nelimo e bani Israila en haw yettina nelal makko Allah jangtima annabagal makko e Alqouranul Karim jangtima kadi nelal makko kankone ɓe o nelno ko ɓe koye bani Israila ɓe ganduɗa ɓenne kadi eɓe jogui sanam mo ganduɗa ene woni Dimasque e sanam o wiyete ko Baala eɓe ndewa oɗon sanam ko sanam eɓe guinnir ɗum Baala Allah haali inde sanam o e Alqouranul Karim ni henne e ɗemgal annabi sallallahu alaihi wasallam woni Ilyas alayhi salam woni ɗo Allah wiyata id qala li qawmihi ala tattaquna atad'una ba'lan wa tazaruna ahsana al khaliqin ni henne o ni henne yimɓe makko joni noon onon kam oɗon ndewa sanam mo ganduɗa oɗon mbadda Allah e goɗɗum oɗo sanam mo ganduɗa oɗon ndewa ɗum ɗo biyeteɗo Baala oɗon goppa joomon tagɗo on moƴƴini taggo moɗon oɗon goppa oɗon caggal Ilyasa alayhi salam rewi e muɗum ko Dawuda alayhi salam Dawuda kanko jibini kadi Souleymane hay rewe makko kadi e banggue nelal ko Souleymane Dawuda Allah nelimo e bani Israila en kankone Allah sembiniri nelal makko hokkimo deftere nde ganduɗa deftere wiyetede Zabura kanko Allah hokki ɗum ɗon Allah hokkiɓe kadi hokkimo wawde ñaawde wonde ñaawowo woni andinimo ɗum ɗon Allah eltanimo kanko Dawuda alayhi salam Allah eltanimo hendu Allah eltanimo kadi kaaƴe wonde e makko kanko Dawuda alayhi salam woni jamɗe eyyi alanna lahu laddi ɗay Allah eltanimo ɗum ɗon kanko Dawuda alayhi salam woni no jomiraɗo subhanahu wa taala wiri Alqouranul Karim wa kullan atayna hukman wa ilman wa sakharna ma'a Dawuda aljibala yusabbihna wa tayra
wa kunna fa'ilin wa 'allamnahu sana'ata labusin lakum liyuhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. ni woni kanko Dawuda alayhi salam Allah yaltanimo ɗum ɗon. kanko Dawuda Allah wi min dokkimo woni wiyete hikma, woni ñawoje, Allah hokkimo kadi gandal. Allah yaltanimo kanko Dawuda kaaƴe, Allah yaltanimo kadi ganduɗa kadi woni diwe ɗeɗo kadi foof kadi ene subina wondude e makko. kanko noon no wirete ni kanko Dawuda alayhi salam ko mbiyeten ɗo bayro woni Haddad woni mbaylagu ko kanko woni gadiɗo wadde ko wiyete mehñe, woni mehñaji wutteji baɗete ɗum ɗon e wutteji jamɗe, kanko woni arwande pewnuɗo ɗum ɗon. joni noon Allah waɗanimo ɗum ɗon, Allah andinimo ɗum ɗon ɗeɗo gueɗe foof. Allah wi min won jangguiroɓe li nuhsinakum walla li yuhsinakum, hamin dandiraɓe walla min ballira on ummorade banggue woni kareji, woni golwole ɗeɗo gueɗe foof ha mbawon wallitorade ɗum ɗon. eyyi beele onon yimɓe Makka on mbawa mantan ɗum Allah ko Allah waɗi ɗum ɗon ko gandon ɗum ɗon. kanko ne Dawuda alayhi salam wiyama o wuuri duuɓi temedere, wiyama gabri makko woni ko Madina Qudsi, toon woni gabri makko kanko Dawuda alayhi salam. caggal Dawuda alayhi salam rewi e muɗum ko Souleymane kanko ko ɓi Dawuda alayhi salam. kanko ne Souleymane Allah rontinimo ko wiyete hikma woni ñawoje, Allah rontinimo e makko kadi woni gandal ga ba makko, honno ba makko wanoni. Allah waɗimo kadi lamɗo mawɗo, omo jeeya e lamɓe nayo wiyaɓe ɓeɗon lamɓe goto hen fof meeɗi lamade aduna o foof. hen ɗiɗo ko julɓe, hen ɗiɗo ko hefereɓe. kanko noon omo jeeya e lamɓe ɗiɗo julɓe laaminoɓe aduna ɓe foof. woni kanko Souleymane bun Dawuda e Zulqarnayni, ɓe goni julɓe. wiyama hefereɓe e tarikaji kam o ara tan wirni, o ara wirani henne. kono ɓeɗo kam heddiɓe ne wawi taw ne waɗa inde luurade hen, kono ɗo Souleymane ɗo kam luuraka, ɗo Zulqarnain ɗo kadi luuraka. Bukhtu Nasar on koye hefereɓe e goɗɗo Namruz bun Kanaan. ni woni ɓeɗon so tawi wiyama lamɓe meɗe lamaɓe aduna foof, ɓeɗo kañum en meeɗi lamade aduna foof. hen ɗiɗo ko julɓe, hen ɗiɗo ko hefereɓe. kanko ne oɗo Souleymane alayhi salam, walla Souleymane alayhi salam, Allah en hokkunomo tigui rigui laamu, saabu ko laamu ngu ganduɗa Allah waɗanimo. Allah wi alquranul karim wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalika wa kunna lahum hafidhin. kanko laamu makko hay seeɗaneji ene mutayanno e nder maaje, hay seeɗaneji omo laami ɗumen ene muta e nder maaje, ene gaddanamo kanŋe kaalisaji ɗeɗon gueɗe. ɗum ɗon foof koye laamu ngu ganduɗa go Allah waɗannomo. ene gollanamo golle goɗɗe ko jiida e ɗum ɗon, golle goɗɗe ko wayno mahde en, ɗum foof eɓe mbaɗa ɗum ɗon, eɓe mbaɗanamo ɗum ɗon. jomiraɗo no wi min laati minen goni renoɓe seyidneji ko mbaɗa wonde renduɓe. ande seyidneji mbaɗata ha para e mbawi arde soɓe mbaɗi ɓe paari ɓe gara ɓe bonna haalaɓe, ɓe bonna ko ɓe mbanno ko. ɗum woni ko wi ko Allah rentaɓe e wasde bonnude ɗum ɗon. rewe makko kanko Souleymane alayhi salam ko Zakariya alayhi salam. ko goto e annabaɓe bani Israila en. yimɓe makko ɓe onela kañum enne ɓe mbaɗanno ko munisi. Allah jangtima inde makko e alquranul karim fadde laabi 9.
on saha kamɓe bani israil en ɓe o nela e mabɓe koɓe dundariyankoɓe ceerno koɓe yimɓeɓe saliɓe sattuɓe calogol kadi koɓe mawnikiniɓe e dow leydi ndi e mawnikini no feewi te ko mawnikogol mangol wona tokoso yiitiɓe koye men no feewi nden o noddiɓe e jabde wottinde Allah ɓe pennimo ɓe calini Allah makko haɓe kemnimo lebte e leftudemo taw ko lebte cattuɗe ɓe mbarimo kamɓe bani Israil en ɓe mbari annabi Allah ɓe mbari ɗum woni Zacharia taw kamɓe mbarimo o wuuri wiyama duuɓi 150 rewi e makko to banggue doggol ngol nelal ko Yahya alayhi salam Yahya ne ko goto e nelaɓe Allah Yahya o jibina koye hirande nde ganduɗa annabi Isa kañumne koye nden hirande jibina kamɓe nde hirande e tarikh mo joguiɗen ko ni wiiri kanko oɗo Yahya kadi ko bi Zacharia Allah ne lim kadi ko bani Israil en e on saaha bani Israil ɓe jogui lamɗo goto lamɗo o aɗa andi kefeero kam ala ko ɗon ki wadde joni noon kanko lamɗo o omo yiiɗi resde ɓi joom suudu makko no wiyete juutin makko o namdi annabi Allah o woni Yahya annabi Allah o wi ɗum dagotako ɗum ne harmi wattake no aduna o woni hanni tan sa woni ceerno tefirɗa kalis so tawi a woni tiɗɗo hoore jaɓɗo diine jaɓanɗo Allah calɗa sa sali ɓe gandi e ma ɓe pusnuma walla ɓe mbarma taw ala ko mbawɗa hen ko pulaar wiyata ko so tawi bawɗi pii piiten ko piinoɗo piyata ni woni kanko oɗon lamɗo nden o namdima annabi o jabanimo wi ɗum wonta dagaki o ala feere wonde o neli yimɓe mabɓe bani Israil en on saaha o moni e nder juma e dow mihrab ɓe tawimo toon ɓe mbarimo kanko Yahya alayhi salam ɓe mbarimo kankone woni ko woni ubba ko jami'il umami e nder Dimask caggal Yahya alayhi salam rewi e makko Isa alayhi salam Isa ko goto e ulul azmi en kalin ɗo ñanden kankone ko joom kawisaji guila nde o jibina Allah tagimo waɗimo e Maryama alayhi salam neli Jibrilu yo wuttu ruhu o e yum Maryam woni o jibina ko kawis mo Allah waɗi kawisaji Allah ne waɗi ene kewi gasata Isa ene jogui yumma ala baba Adama ala yumma ala baba ko tagaɗo yumma Hawwa ene jogui baba ala yumma taga koye Adama ɗum ko kawisaji ɗi Allah waɗi ko kawis ni woni kanko Isa alayhi salam kadi kawisaji makko o nelama e bani Israil en omo jogui kawisaji ɗi ganduɗa wurtinde mayɓe sellinde baras wumtinde wumɓe ɗum ɗo ko kawisaji ɗi Allah waɗanimo kanko Isa alayhi salam rafi ɓurnude sattude jortaɗi calata kanko o memata jomum sella walla neɗɗo maya so ara wiye Isa alayhi salam ara o mema ɗum wiye kaari tan ummo comme no mema sella ɗum woni almasihu o woni mema sella caggal Isa alayhi salam rewi e muɗum ko annabi men sallllahu alayhi wa sallam afdalul halq ɓurɗo teddude e windere nde dendagal windere nde annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo teddude kanko wiyete Allah wi wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadira annabi sallllahu alayhi wa sallam aɗani ɓe kalten ɗo ɓe foof gila doggol ngol fuɗɗi sa ƴeewi kala hen goto ene waɗi hen ɓe nela tan koye wuuro ene waɗi hen ɓe nela koye leñol walla ɓe nela koye leydi ɗum ɗum foof kono noon annabi oɗo sallllahu alayhi wa sallam khatibul anbiya kanko woni timmode annabaɓe adine leyde batte ndi jibinede saabu kamɓe foof eɓe gandi annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko oɗo annabi sallah sallam o nela koye dendagal windere nde foof o nela ala ko arabeɓe o nela ala ko tubakoɓe o nela ala ko ɓaleɓe o nela ala ko windere nde foof o nela kala to nenal ngal yetti nanɗa ganduɗa o nelama waddimama jabde kanko
woni mo ganduɗa khatimul anbiya'i timmode annabaɓe ceerno Ali mbiɗa andi mi memi e hojomaji ma hojomaji am poti gasde ko ɓooyi joni noon en ɗo henne wonto doggol ngol haaɗi inchallahu rabbi ma en gartoy e kamɓe annabaɓe ɗemɗe ɓe kalanno inchallahu mawla ko jinɗen addude koko tartibul anbiya'i ɗum kam ene gasa wonta ko ɗo henne haaɗi ko heddi ko noon so en gartoyi garten gotoɓe foof hol ɗemgal ngal haalanno inchallahu mawla ceerno Aliou a salminama lawol gongol bisimilla ma tafaddal garten e yewtere meɗen diine e tarikh bisimilla salmin lawol gongol ewa ceerno Mansour min calnima min juurima lawol gongol machallah yewtere nde waɗi fayida no feewi alhaali no gaddirɗa tarikh o ni yuɓɓi kadi waɗi famamuya kadi waɗi jangde no feewi ko heddi hankkadi en gartata e yewtere men diine woni rogere diine nde ƴeewen jokkude eko ɗo jaranoɗo ɗe ñandete e ñawore layya ko ɗum jahanɗe ko yewtere layya jahannoɗen ille wonko heddino en keɓano hawrdin ɗum ɗon ƴeewen hannde ƴeewen addaniɗi bandiraɓe ko heddi hen ko kadi yimɓe fof mbawa noon naftorade ɗum nde wonno o saaha hankkadi ko pulawi ko hankkadi ko faya ko heedi hankkadi e ɓaade wiyama hankkadi julde ko balɗe sappo heddi hen hankkadi fitti ko ari ha paari ɓe mbi ko samedi ɓe mbi ko dimanche ɗum hankkadi fitti ko yonti bisimilla ceerno Aliou Allah jarama a weltanama nde wonno hannde ene waɗi ɗum ɗo seeɗa ɗum noon a salminama lawol gongol ko adi foof gartaten koye alhaali layya ko hen gonnoɗen ñanden en garino e ko ganduɗa dagoto layyade eko dagotako hande noon jiɗɗen artude ko ɓuuri hen hewde koko faari e banggue kirsi saabu en garino eko timmata layya eko timmata layya so tawi heddinoma hen ma raw ko namdal gotal woni tawi ko jawdi ndi ganduɗa ko wiyete ngumiri beele ɗum ene sella walla ala sellata ngal namdal gotal fonno heddade e ɗeɗon gueɗe so tawi a arti e jaɓade ngal ɗon namdal mbawen nattude e tigui rigui e banggue kirsiɗe no moƴƴi ceerno Mansour min calni min juurima ay machallah namdal ngal e ko e namde ñalawma ɓennuɗo he ko hen namdal ngal jeeno taw hojomaji gasi on ñalawma mbiɗen yen gaddu ɗum hannde jawdi ngumiri woni jawdi ndi ala gallaɗi ndin jibinirani noon ɗum en sella jawdi wonde gallaɗi indi ala gallaɗi koto so tawi tan lebbi ɗi timmi lebbi jeetati e jawdi ko ɓuuri hen ko famɗude ha lebbi jeenayi lebbi sappo hitande ko lebbi jeetati kam so timmi tan lebbi jeetati timmi layya so waɗi gallaɗi ɓatan timmi lebbi jeetati kadi ndi ala ella woni hon ellaji ɗi kalɗen ɗo ñañandete ɗi ndi timmi layya so tawi won namde mo heddi kadi jokken hen inchallah eyyi ceerno Aliou a salminama joni hande jiɗɗen arde koko faati banggue kirsi banggue kirsi ɗe so tawi neɗɗo o dañi layya makko o soodi Allah waɗi gueɗɗe foof ene timmi e layya o ene timmi ha moƴƴi o soodi ko foti sodde ko addi o humi haw yettini galle makko wiyama hande ko julde yimɓe jeehi pummoyi o gayni fummude tan o arti o hirsi layya makko tawi almami hirsani beele oɗon kam ko dañɗo layya walla ala o dañi ko cewɓolo walla ala ewa ceerno Mansour alhaali kirse layya kañum nandani e kirse ko heddi kirse layya kañum
jogii ko waktu nde hirsete e waktu nde hirsetaake waktu mum ko caggal so ti iidi juulaama haa pari so yimɓe njehii iidi juuli iidi ngarti ko ɗoon waktu o fuɗɗi iidi e nganndi heure juuleteeɗo heure mum ko beeteewe woni to naafilaaji ndaktotooɗo ko ɗoon heure iidi juulete so yimɓe juuli ngarti ko ndeen hirsete kono noon ko e sharɗi ko caggal almaami hirsi haa pari ko caggal kirsugol almaami ko ndeen heddiɓe ɓe kirsata hay gooto addotaa ko hirsude almaami walla fotondira e kirse almaami eyi so wonaa taw ko ngannduɗaa on ko goɗɗuɗo almaami eyi on ne wiyaa ko yo eɗɓin wonde almaami foti hirsude tan o hirsa so tawi o eɗɓini almaami foti hirsude o hirsi foti almaami hirsi walla hirsaani kanko kam ñawrama ko timmi eyi yo anndu tan oɗo heure ɓaade yimɓe juuli almaami addoraani ñawdi jama to juultee toon hooti ɗo e 30 minutes 1 heure de temps o anndi ɗo henne so tawi almaami oɗo hankkadi foti hirsude o hirsa so tawi no hawri e kirsi almaami ɗum fammat haban so hokkadi hawrani kadi ɗum kadi haaju ngel fammat haban selli kono mo wona ono on ko ma almaami hirsa ha para nde fuɗɗa hirsude hirsete ko caggal kirsi almaami ɗon hanangue muta ene hirse so tawi ko ñalawma garonijo so tawi ko balɗe ɗiɗi garoje caggal julde andi ɗe balɗe ɗiɗi fof koye kirsi ɗe jeeya ɗen no samba julde e demba julde woni julde ko balɗe tati julde e samba julde e demba julde heno no kewno wiidude ko ɗon layya fuɗɗi ko ñande beetewo julde o so yimɓe juuli iide ha pari so juuli ha pari ha almami hirsi ko ɗo hirsete on ñalawma omo hirsine ha nangue muta kala nde joomum neɗɗo dañi hen ene wawi hirsude hayso dañano o dañi o ñalawma ɗo ha nangue muta yo hirsu so tawi nangue muti o dañani so tawi weeti subaka caggal fajiri ƴellitima kadi so ɗo kadi ha on ñalawma nangue muti kadi so nde heure mo dañi fof yo hirsu ñalawma ɗimmijo kadi ko caggal fajiri kadi ha nangue muta ɗon haali ñalawma tati ɓijo so tawi nangue mum muti hankkadi layaji gasi kala kirsuɗo caggal ɗum hankkadi hirsidemmo tan ñalawma tati ɓijo eyi caggal futur mum hayso ñalawma nayyi ɓijo so hirsi on ñalawma ala hen so tawi ko mazhab imam malik ɗum yaari so tawi mazhab shafi noon ɓen mbi ko ha ñalawma nayyi ɓijo futur mum haɗata e ñalawmaji keddiɗi ɗi ene hirse kono hirsitake jamma ñalawma juulde so tawi o dañi caggal alma hirsi ha futur ko ɗon haaɗi kono jamma o futur yoni ha fajiri hirsitake on sarɗi ɗum tan ko caggal kirse caggal iide e kirsi almami so tawi ko ñalawma ɗi keddiɗi ɗi ɗin ko subaka mna so fajiri yonti tan daguino mo hirsude elle ko ɗum wonno namdal ngal bisimilla eyi ceerno ali Allah jarama ngal ɗon namdal kam a jaabi ngal no moƴƴi kadi machallah bandiraɓe nani kadi paami en jeehiro woni to laylayti rendo to kadi musidɗo men Sara Dia o salminama Adama Diallo e Alassane Djiby Sow e Sara Dia kadi Haruna Dia on beltanama onon foof wonɓe to banggue Facebook hello Facebook on calminama on beltanama onon foof enen ndendi yewtere nde bisimilla moɗon ceerno Aliou namdal ngal ɗo kadi ko alhaali kirsugol ngol beele kirsugol ngol neɗɗo somo hirsa alay saago tan o huccina funnague walla ko hirnague walla ko kucciɗinɗa foof dammugol ngol aɗa wawi ɗon wadde caggal ɗum ɗon saɗa hirsa kadi holko yiiɗa mbiya sa hirsi a wiyani bisimillahi rahmani rahim ko bisimillahi rahmani rahim wiyete walla ko bisimillahi ɓolo walla ko bisimillahi holɗum walla ko ɗeɗo gueɗe sa wiyani ɗum ɗon beele dammugol ngol e ngol dagui ñamde walla ala ngol dagaki ñamde so tawi ko batta kirse ko woni layya ko eko wona layya ko foof so tawi neɗɗo ene hirsa dammugol walla ko wona dammugol
ko o huccitni ɗum ko funnaange ɗum ko e sharɗi cersu cellugol kirse ɗum foti ko dammugol foti ko wona dammugol woni nagge wawon fof yo huccine funnaange yo huccine ɗum funnaange hay gartogal hay fowndu so hisni hucci funnaange ko wona ɗum ko o wiya bisimillahi ay so tawi o wiyani bisimillahi ko o tawi tan o wiyani bisimillahi o hirsi jiibi waɗi jiibi ko tawiɗo o wiyani bisimillahi so tawi ko jejjiɗɗo ɗum ene yaafi so tawi woma uhilla li gayrillahi ay so tawi no hirsata nde o hellini woni konngol o sawtini konngol ko wona inde Allah so addi konngol ko wona wiide bisimillahi o addi hayso inde neɗɗo walla inde sanam inde goɗɗum ɗum ñaametake kadi so tawi kanko tawi tan o haalani goɗɗum kadi o wiyani bisimillahi kadi ɗum ne kadi jiibi ɗon joni hakkude laani seeɗa way leydi tan wonde kono haaju koye kirsi eyyi to wonno aɗa radda aɗa eɗen jogui raddoɓe eɗen jogui raddoɓe aɗa radda caggal nde kusnata raddandu ma ɗum so rawandu rawan kam ɓuuri wawa raddoji joni noon a yi yeeso rawandu to ene woni toon arnaba woni wojere aɗa rawandu yaha baroya wojere nde saɗa husna rawandu beele ɗon aɗa en jani bismuɗa walla ala wende hustan ɗum yahandu jaggoya so ɗo addi kadi taw aydara a wiyandu bisimillahi mbiya bisimillahi mbiya hus ndu yaha so tawi kay a yejjitani wi bisimillahi ɗum jinno ɓeyda hen seeɗa so tawi ko batte kirsi layya woni bisimillahi allahu akbar rabbana taqabbal minna ɗum fof ko ɗum fof so wiide noon e wasa wiide noon fof baasi ala hen walla wiide allahumma innahu minka ilayka en ɗum fof wiide noon nde e wasa wiide noon nde fof foti kono ko bisimillahi o ko ɗum woni sharɗe kirse cellugol kirse so tawi o wiyani bisimillahi tan kay ko tawɗo hono no mbiɗon joni ni ɗum kay ko ñamitaki tan asalan ko weddoyede so tawi noon ko o yejjidi wiide bisimillahi nde ɗum basi ala hen e bisimillah eyyi joni mbiɗa sikki won namdal musidɗo Sara Dia o namdi ɗon illi en gaari e maggal joni e hirsirde hunde ko waddude Allah e goɗɗum e saabu puɗɗa hirsude guinna inde sanam donc kam eɗen gandi ko sirku bonɗo woni ɗon ɗum noon o waɗi ɗon ngal ɗon namdal ɗum ɗon woni ko sellata ɗum kam ñametake walla on mo ganduɗa no wirni henne kirsannoɗo o teyi on fonno addude bisimillahi o addani ɗum ɗon ɗum ne kadi lamtugal sellata eyyi ko heddi ko noon mbiya bisimillahi wallahu akbar ene moƴƴi ɗo wonno kirse layya ɓeyda hen konngol wiide rabbana taqabbal nde ɗum ne kadi ko hunde moƴƴere kadi ko duwaw eyyi joni ceerno Aliou ɗo kadi machallah laabi no moƴƴi no fewi ñanden kadi en garino hen namdal sabe lamar wa yartu hen sa faami ɗo e namdal makko won namdal ceerno Sada Dia o namdi ko beele ene harmi neɗɗo layyotoɗo holtude cagineje mum walla fembade suudu mum haala beele ko ene harmi walla en dagi so tawi ko kanko layyotoɗo wona ene harmi makko ala ko yiɗaka e makko so lewru darima so tawi tan wiyama comme no hanni en lewru kam en gandi waɗi luural déjà ɗo e Sénégal saabu makka naɓe mbi hande ko goho arfa ko ñalawma aljumaɓe mbi julde tasgue ko ñalawma aset woni makka Sénégal ɗo noon commission mo Sénégal jaggi julde nde henne ko dimanche commission national o luural kam déjà ari e ko heddi ko woni ko kalɗa ɗo joni ko ko namdal ngol o namdi ngal so tawi lewru ndu darima kanko neɗɗo jogorɗo layyade
fembademo walla holtademo cegnejo makko ɗum wona ko harmi e makko ko hunde añade e makko yiɗa ko yo fat haw layyo o fuɗɗo o yita ɗum ɗon so layyima happari haw jiiɗi haw layyima happari o fembo o holto cegnejo makko hay dammuwol ngol ne hoore muɗum est ce que ana sahaji yimɓe gadda layya o en pata ɗum ɗo jaaha en loota hen ɗen gueɗe ɗon e lodde nde ko nazafata toon an nazafata on noon wiya ko dammugol ngol yiiɗa ko haydara ɗum e muɗum hay leybi ɗi waɗa ɗum ɗo sowona taw ko jiiɗano waɗa ɗum ɗo gitta kono gueɗɗe fof ne wona harmude wona harmude ari hen yimɓe hewɓe ene cikka wona cikka gueɗal ngal ko karmugal sabi tengtinde ɗum noon e wona harmude nde ko añede haydara hen ala ko harmi batte ɗen ɗon gueɗe eyyi ɗum woni namdal ceerno Sadio Dia eyyi namdal gongal ngal oɗo o wi ko beele rendude layya ene dagui rendude ko kala namdal ngal waɗi kamɓe ɓe jaɓɓata koye namdal rendude layya ene dagui kono noon dagori koye rendude baraji ɗi baraji kono wona aɗa gadda mbuɗuma medda mbuɗam mbaɗen cotisé coden layya ɗum sallata hay sinno ene ndendi hirande ene salla noon gooto layyo on so layyima wona wara galle o fof so tawi tan ay sarɗi o ay misbah salik en jofo ɗum ɗon wa jaada tasrikum fi qaribin insakan fil ajri fil iyali wal mu'an ay ko sarɗi tati sallata wiye ɗum ɗo ɓe ndendi layya ko sarɗi garijo ay ko bandiraɓe eyyi ko bandiraɓe neɗɗo e galle mum foof haysin o jogui ɓiɓɓe resɓe babiraɗo kanko mawɗo galle haysin omo jogui ɓiɓɓe ganduɗa ko joom galleji en so tawi kanko o hirsini omo salla o hirsa galle o fof naata hen eyyi ɗum e woni qaribin bandiraɓe e insakan so tawi koɓe hodduɓe e galle goto ɓe nandata ɗimmal ngal ko e baraji ɗi wona eɓe ndendi eɓe coodi ala kanko goto jeeyi o sooda walla o nehno walla o rokkano no wawi dañide foof eyyi kadi taw ko ɓe ganduɗa ko kamɓe ndendi hirande wotere gonga eyyi ɓe ndendani hirande wotere ɓe ndendata layya ɓe ndenda hirama wotere an hirama ngu mbiya garen mi sooda mi nawrma ɗum yaada hen eyyo ɗum woni namdal ceerno Sadio Dia kanko woni ko ballo ene yewtere machallah kadi musidɓe woni Harouna Soumaré kanko ne o salminama kamɓe fof koye layto henne ɓe goni ɗum noon kadi ko wallodirde men yewtere nde no moƴƴi Fatou Ba ko ɓeɗo henne goni ɗo henne eyyi joni ceerno Aliou ha joni eyyi namdo goɗɗo ka ceerno Sadio Dia sen ceerno Sadio Dia ko wi o namdo kadi wonde beele en dagui moftude tew lay yende musique ngari ɗe ɗon namde ɗum aɗa wawi jattade kono en garini hen ɗum ene salla moftu tele tewlaye ɗum ene salla basi ala hen haydara so tawi oto ñande ko sakki kay ene salla eyyi kono horo wiite ene waɗi ɗum commerce walla goɗɗum ala wiiten jeeyi baba no mbaɗata ngen ɗum noon baba yo nden ɗo wiiten jeeye layya hunde nde tawno layya ala ko yeeyete e muɗum sakkande noon kam en dagui cakkoɗani moƴƴi ha maayi eyyi wona a yiide eyyi joni ceerno Aliou namdal ngal ɗo koko faati ha joni e ngol ɗo koye kirsi nagga dammuwol tan aɗa hirsa taƴa dande fof ha laaɓa ɗum ɗon kam ene deki walla ala beele ɗum ene timma walla timmata walla oɗon mo ganduɗa omo hirsanno caggal nde o hirsata nde henne o fuɗɗima tajji hen hunde hen yoga keddiɗo o taƴani o itti jungo makko nde o itti jungo makko nde caggal ɗum kadi o watti hen laaɓiki eyyi mi aɗa safami namɗimi noon gaddumi ɗon eyyi woni ndi namdal eyyi kirsannoɗo o hirsiran dammugol ngol tan ha laaɓi tan dande ha laaɓi ceer o waɗani ɗum ɗo e keddiɗo o ko wonno koye hirsude omo hirsa fuɗɗima tajje hen yoga o ummina jungo o ummina jungo ha ɓooyi o ƴetti jungo kadi o taƴi yoga keddiɗo e o artiri eyyi ceer Masor machallah namdal ngal waɗi fayida no fewi kadi ɗum ene himmi e banggue musidɓe ɓe no fewi kadi kirsuɗo ha taƴi dande serndi ɗi hoore e kirse ɗe so tawi ko tayɗo ɗum ene hawra wonde
jiibi taw o tawi o tawi dande fof ha dande ɗum ne kadi jiibi so tawi noon wona teyre ko ɓurtude ko juumre welde ɗum ɗo ha ɓurti laɓiki eyyi ɗum ne kadi ɗum ene yaafe so tawi ko teyre ɗum kam ko muttafaqun alayhi ko heddi ko noon ene waɗi luural kono ko hawra hen ko ɗum ene sella ko so tawi ko teyre nde tan woni ko Allah luural ɗum kam ko sellata eyyi goɗɗo o ko kirsonoɗo ummini junngo mum kirse wiya hen ko daf'atan wahidatan ko duñande wotere so tawi a fawi ko ha kirse ɗe gasa taw junngo ummaki so tawi tan o haysi ha ummini junngo ngo ko adi kirse ɗe ene gasa so arti junngo watti hen mo jarrade fawde hen ñametaki ɗo joni kadi yimɓe pammine kirse ko wata jayiniji eyyi ko wiyete war jeyni ɗum ko holɗum woni war jeyniiji ana kirsi heewɓe enen juuba heen batte wiide ko soki en no wayni noon eyyi ɗum ɗon ɗum ɗo wona e kirsi he jeeya mata ko aada hen sahaji aada en nawa yimɓe haa jejjita ñawore sunna kirse cellugol kirse ko hulɓum ko wiyete hulɓum ko ɗaɗol goddol ngol e ɗaɗi ɗiɗi palhoɗi darto ɗi mbiyete wadde en ɗiɗo hulguma e ɗiɗo ɗiɗi ɗi gona tati so taƴi kirsi gasi selli so mo jarrade majji tajji tan kirsi gasi wona wiide koma sokta woni bul gonoɗo hakkude ƴengal ala ɗum so jomum renta wadde noon tan wodande taƴoydande wadde ɗo kam ko ɓeydi ɗon seta wadde mo ganduɗa ƴetti dammuwol hirsir ɗum hoƴƴuntu ngol kam maro jiiɓi o gila ɗum fawɗo ɗum ñamitaki dammuwol hirsitaki hoƴƴude hirsirta ko yeeso eyyi bandiraɓe ceerno Aliou Sow aɗa wawi uddidde ɓoggol ngol bandiraɓe jiɗɗo nadde hen foof bisimilla ɓoggol ngol wadde bandiraɓe jaafo hen ha yontere arore inchallahu rabbi wallah hay sa goɗɗi mbawen wadde ɓoggol ngol ono hedde émission ko heddi hen ko heewani kono noon kadi dusɓe en kadi to banggue ɗum ɗo to ene ɓe gaddi namde saabu hay noddannoɓe ko ɗum tan woni ko ɗaɓɓuɗen hen e ko neɗɗo namdi fof so Allah hoddiri eɗen gandima en kala ko en ganda kadi ma en bittoyi ha ganden eyyi ceerno Babacar Sow annen a jarama yo Allah wallu a jarama annen yo Allah wallu eyyi ceerno Sara Dia a weltanama no fewi ceerno Aliou Safar wawi arde makko Harouna Yaya Guèye anne kadi a weltanama o wi ko est ce que gori ene timma layya sonata ko gori babaɓe walla taw ko annahi oɗon gori ceerno Yahya Gaye mbiɗa taw gori en timma layya eyyi so tawi ko gori babaɓe walla taw ko annahi gori oɗon en timma eyyi so tawi ko gorima ano tan noon an gayo gadduɗo ngal ɗon namdal o an kam moƴƴannota ko bañettira gori kam timmata layya mataw ko neɗo goriji mo yiiɗi yeeyoyde so tawi ga jiɗɗo yeeyoyde goriji noon aɗa wawi nawde jeere machallah ceerno Sadio Dia machallah yaw artu e namdal makko ngol nahnu maakum aydan machallah ceerno Hadia elle o wi ene hartojini mbaɗen hasiya e israf ayyamil eid ñalawmaji ayyamil eid ko honno mbiɗen nane ñalɗitarɗi ko ñalɗitarɗi wona fantinade hen ganduɗa waɗa hen ko ganduɗa ko fotani wadde aɗa andi Allah ko wala tasrifu inna Allah la yuhibbul musrifin ɗum ko Allah wi Allah neɗɗo hoto wona ko so ɓoyi tan ndeno israf ko yeengo wontata israf foto waɗi wonta ko yeengo israf ko yeengo Allah yiɗa neɗɗo pantiniɗo ha ɓurti hol pantiniɗo e diine ko ɓuuri hen moƴƴude ko hakkide ko woni ko neɗɗo wawi hen ko waɗa anda tan ɗum ɗo ko Allah yamiri ɗum ko dewal Allah waɗiri ɗum saabu Allah wasa waɗiri ɗum pour yo yiye eyyi elle ko israf ko ɗum woni ko yiɗi namdade waɗɗo hende ko eyyi joni Harouna Agne anne a salminama a weltanama no fewi eyyi joni ceerno Aliou naggue hirsere beele gueloba
sanangi a hirsi ɗum ene dagi walla ala walla ngeloba kañum kam holno watte tan e ngeloba kañum hol ɗum ɗo muɗum ngeloba kañum wona ko hirsete ngeloba kañum koko borete wonde ni hew gelodi e gandi ngeloba kañum borete woni borgo gelodi ko meselle jamde mi jogui ko ɗum wullete ɗum yuwete e muɗum hande maayi kala kañum ngeloba kañum so hirsama ñametaki so hirsama tan jiiɓi so hirsama jiiɗi kañum ne ko axe wonande dammuwol so warama kañum kañum jiiɓi ñametaki so di ko nagge noon en jaɓa ɗiɗi fof nagge ne wawi borede nagge ne bore ene hirse nagge en jaɓa ɗiɗi fof dammuwol ko hirtede tan nagge kañum manda ko ngeloba kañum ko borede tan eyyi ɗum noon amna bisimilla eyyi ceerno Aliou so tawi neɗɗo o hirsi dammuwol makko caggal nde o hirsi dammuwol ngol woni yeru tan ɗo en mbawide jawde mbiyeten ko mbaalo Allah waɗi mbaalo ngu nde ko reetu ɓinguel ene woni toon ɓinguel ngel noon taw ngel leeɓere maggel ari guirɗe sa yiya giri caggal ɗum taggo fuɗɗima timmude walla mbiya tango timmi eyyi tango timmi walla fuɗɗima timmude o hutti hawa ari ɗon nde ko o yaltini ɗum nde o yaltini ngel nde ɓinguel ngel e ngel wuuri beele o hirsat ngel o watta hen walla o accirat ngel walla o ari kadi o hirsi ɓinguel ngel kadi maayi ɓinguel ngel yuma o maayi ɓinguel ngel kadi maayori beele ɗon ɓinguel ngel holno waɗanta ngel ɗon beele e ngel dagui walla e ngel dagui ñamde walla ala ngel dagaki ñamde ceerno Mansour mbaalu hirsangu walla mbeewa walla ko nagge ha ngeloba so borama tawama hen ɓiɗɗo o omo hutta o tawi tan ɓiɗɗo o koko maayi so tawi tan tago ngo timmi waɗi leeɓre ɗum daguima ñamde eyyi so tawi noon timmani noon ñametake so timmani tago timmani ñametake eyyi tago so timmani eyyi so tawi tago timmi kirse yummo o tan yoni kirse ɗe jara hirsude kañum hangen ko ari koko maayi e ɗon koto maayi ɗo joni o huttat ngel tan watta hen o hutta ngel tan watta hen eyyi so tawi ngel wuuri noon so tawi ngel wuuri so tawi omo wawi wurno ɗum nehe ɗum o neha so tawi o yiɗi ko hirsu kadi o hirsa e ɗum kam ha hewani mbaɗo ɗum nden noon ko ɓuuri jaalade so yimiraɗo maya tan taga kañum mayre no woodi ene saɗi yaltinde tan o wuuri weeɓani yiide ɗo kadi garten koye namdal ngal ganduɗa no Allah haaldata alquran wol munkhaniqat wol mawquzat wol mutaraddiyat won nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusub dammul ngol ganduɗa ko lukkangol woni piyangol walla koko ka kaɓɓunode dande nde ɓoggol ɗeɗɗigol caggal teɓɓitigol ɗeɗɗi walla noon ene wonno dow to toowi aɗa andi sa aɗa wawi dañde mbewata ko beyi kawjuddi gabba dow étage walla ɗum ɗo tan e teɓɓito saama maaya walla koko fiya tan ha ɗum ɗo walla ene jaaha e goudron tan fera ɗeɗon gueɗe walla ko gueɗel keddigel guel dammol ganduɗa baroɗe ñaami tawi kadi ene heddi ko songa e ko songa ko songa tan ɗeɗo gueɗe beele aɗa wawi hirsude tan mbatta e tew ñaama walla ala ɗe gueɗe kadi ko gueɗe jiɓɓe ɗeɗo gueɗe ɗe limtuɗa ɗe foof so tawi heftima dammuwol ñametake so wona taw nde hefti ɗum nde ene heddiri gurdam ene wuuri gurdam ene heddiri heddi so tawi ɗo so tawi neɗɗo o heptima ɗum so hirsi ɗum ɗum woni illa ma zakkaytumo illa ma zakkaytum ko ɗon arata ko wona ɗum ko so tawi tan kay ko ɗeɗo gueɗe
so tawi tan ko ɗeɗo gueɗe gotel ɗe limtuɗa ɗo henne ɗe heptima dammugol mo dammugol ngol ñametake eyyi mi anda sa faami ko mi haalde ko mi faami eyyi ceerno Aliou Allah jarama en gari ɗo henne yewtere meɗen yewtere nde hankkadi ne ari e gasde joni noon en mbaynoto ɗo ha e yontere arore inchallahu rabbi holyo ceerno oɗo ko Samba Dikkiri Ba Dikkiri Ba ko wi n'importe quoi kirse ko yaltinde ƴiƴam Samba min manki yidde ko min manki famde ko jiɗɗa ɗon haalde ko kirse ko yaltinde ƴiƴam so hunde hirsama kam ƴiƴam yaltat jono emin jiiɗi andude kolko jiɗɗa haalde n'importe quoi kirse ko yaltinde ƴiƴam eyyi ɗum kam rawa e arde kalna en joni noon yewtere meɗen ari ha ɗo henne e baynogol so tawi joguiɓe namde ene jinno namdade ɗo hen namdaki en mbawi wadde helle men Facebook walla ɓe ƴetta numéro men 77 509 55 78 77 509 55 78 kala ko jomum yinno namdade so tawi namdaki inchallahu rabbi walla acciɗo hen e hello he ma en gartu jiyan hen namde ɗe mbawin artoyde hen inchallahu rabbi jewte garoje wonande rewirnoɓe yewtere nde noon kamɓe foof ɓe jettama kadi ɓe jarama ko hono noon ha cinki noon kadi Sada Dia gonɗo leydi Mauritanie kankone machallah omo nangge yewtere nde no fewi machallah sagga ɗum ɗo woni alhamisa omo ara e ɗum ɗo he eyi oɗo addi lettere makko ƴeew kankone o haali koye ɗemgal pular so tawi en paami daromi ƴeewa lirde ɗum on jarama yo Allah nurɗin gandal ngal eyyi ɗum noon a jarama annen yo Allah nurɗin gandal ma ceerno Harouna Yahya a jarama no fewi min beltima e ceerno Aliou konngol ma mbayni ko bisimilla ceerno Mansour konngol mbayni ko salminde dindagal bandiraɓe kala e yafanade dindagal kadi julɓe kala e surtout kadi e musidɓe men almuɓe ko kalten ɗo henno ko wona wonde en anduɓe wona wonde en fasinteɓe ko yidde siftinde tan e hunde hono no Allah wi zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina e ɗum woni ko addi en ɗo henne ko siftinirde en e gardano jangguinde e gardano wajade ala ken fof ɓe jangguine ken fof ɓe wajede ko yo en ciftodira e koye men tan kadi ballodiren e koye men ko ɗum woni ko addi en ɗo henne eɗen kadi eɗen jafni e dendagal ko kalɗen konnguɗi ɗi peewani walla ñawoje ɗe ndewani lawol ɗum kadi eɗen tuubi hen kadi en tuuben hen Allah kadi eɗen jafni hen kadi dendagal bandiraɓe men almumen yewoɓe en e dendagal to mbawi wonde aduna he kala en calmi eɗen juura dendagal fulɓe kala e dendagal fuutankoɓe kadi hasatan e salminde juurade dendagal almuɓe jabanaɓe kala dendagal jaaba liiduɓe e jaaba dekle ene fof en calminaɓe fof ko musidɓe so limti hen tan en juumat en calminde seeranɓe almeɓe jomwureɓe kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe mbeɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi alakin tawi o saaha mo wuuri yo Allah hokku goto kala ko layyi wonde e cellal e kisal e uditare yajede taw hay goto ɗaminaki e goɗɗo kadi goto foof kadi waɗa ko ganduɗa ɗum koko foti wadde waɗa kadi ko wawi Allah walla ɗum nde ko pulawi ko warko mbawɗa sa lelima ɗanoɗa kadi ɗum kadi ene walla yo Allah hokku dendagal julɓe kala to mbawi wonde e goto foof daña ko layyi e ko weltiniri ɓesgu mum e oɗon ñalawma e dendagal ko arayto assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi ceerno Aliou Allah jarama kadi a weltanama no moƴƴi a weltanama kadi no fewi no wirteni higueɗe ɗiɗɗe foof en gari yewtere nde ha e ciltirɗe muɗum e bandiraɓe rewinnoɓe yewtere nde ɗo mbawi wonde foof yeɓannoɓe e banggue Facebook e yeeɓoɓe kadi ayawo habrirde nde e to banggue télévision woni satellite en calmini foof en juurima kadi on beltanama onon kala e kuuɓal kala ko kalɗen ɗo ko fewnitaki walla ko bandiraɓe en jurtino yo en namdo en namdaki en ñaguima hen yaafuya en beltanima musidɓe foof Sada Dia ana weltanama no fewi ko Bagudine oɗon kadi his Bagudine on kadi o salminama on kadi a juurama no fewi en gari ciltide yewtere nde ha e yontere arore inchallahu rabbi yo Allah hokku en hawrude e yontere arore mbawen artude ɗo tigui rigui e wawde wattude yewtere diine e tarikh wama tawfiqa illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu subhana rabbika
awuri alamu fulbe dungali be guri asore fulbe ndabari be guri asore ay adama daya mulata ngeibi adama sankare awuri alamu adama sankare awuri alamu bawri sore ilamu narjatine kere bawri rana fulajai gondunga awuri alamu nan baba umu awuri alamu nan koi haja awuri alamu ay kadine kede bawri nada adama sankare awuri alamu adama sankare awuri alamu bawri sare ilamu nan kadine kede bawri nada nan Allah musa yehudi na fulbe nan fulbe masina nguri asore fulbe nyora sayel be nguri asore nan fulbe murtani be nguri asore fulbe la mukai be nguri asore fulbe la mumoti be nguri asore fulbe la musiga so nguri asore ay adama juuso jambe awuri alamu kulo juuso jawdi awuri alamu fulbe dungali be guri asore fulbe ndabari be guri asore ay adama daya mulata ngeibi adama sankare awuri alamu adama sankare awuri alamu bawri sore ilamu narjatine kere bawri rana fulajai gondunga awuri alamu nan baba umu awuri alamu nan koi haja awuri alamu ay kadine kede bawri nada adama sankare awuri alamu adama sankare awuri alamu bawri sare ilamu nan kadine kede bawri nada nan Allah musa yehudi na fulbe nan fulbe masina nguri asore fulbe nyora sayel be nguri asore nan fulbe murtani be nguri asore fulbe la mukai be nguri asore fulbe la mumoti be nguri asore fulbe la musiga so nguri asore ay adama sankare awulali ngeibi Jawando mahalanuni alanuni kumbasira jawando
What? En tijji ma nyalaw ma bela man yange jodo sabbo. Dusaten e jengi wela ko la starage sadi flappo. Aldo kalle ngare ngamen kujaji donke take ngare chofte wota ngame kodiyo male anjombajo tudalo mala anje jammo hande dane take belne lengyo dusma suduma sai tinoda topitu jom galle ma isradu ma galle hay ko galle ma yesuma ko lesuma gandu fo hejema minda dilala de minda di burkanye wona do Haurema, Dutoyami, Evel Taris, Minania, Taurama.